yeeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV on calminama salminago nede salminago teddugal nde ɗo jonde no hollita no kewɗen wadde saha e jilluji men e dow goye men jeeri walla waalo abbade remoɓe walla awoɓe walla aynaɓe hande o gonɗen ɗo koye wuro men wiyetego wuro bellu noon so tawi yeeɓiyankoɓe Pindi TV jeeɓi ɗum na gandi ñalawmaji mawɗi mbaɗino ɗo e nder ngoɗo wuro e dow inde bandiraɓe Diawoɓe e Worgo kamɓe fof ɓe dendi ɗo dental mabɓe ɗo ngal wonno ko haalde ko fate faggudu ko fate ɓamtare e jokkere ɗam e ñalɗi pinal hollude no Diawoɓe gurduno hanki mawɓe tawaɓe cetno ɗum sukaɓeɓe teddinano ñalawma o ko Abdoulaye Daouda Huudi Adiara ñalawma arte bandum en garti ɗo e nder nde ɗo hitande l'an 2025 caméra ko Djiby Dieng jogui ɗum e heedi banggue ñaamo ko Alaji Abou Gaye eɗen ɗon jooɗe dow inde wuro ngo sababu gangal ɗo ko sehel men musidɗo men mo ganduɗa eɗen gandi ko Diallo Amadou Alassane en mbadde mum ñaam golluji kewɗe e ñalɗi kewɗi eɗen gamti arde e galle o nden kadi ko wanno ɗo ko ɗo koye galle he wonno ɗo jippude nde wonno ñalawma arte bandum en jetti so Saliou Samba Guedde en jetti cuddiɗo makko hono Dieynaba Siley e dendagal sukaɓe galle o e wondiɓe galle o e sawdiɓe galle o en jetti kadi mo ganduɗa ko kañum woni hono musidɗo men Alassane Mamoudou Diallo ene wayno ko joom wuro saabu kanko lomti joom wuro ngo hono Ousmane Adama Diallo lollel Ousmane Olel ko yidde wi tan bandiraɓe kamɓe foof aɓen ɗo ko addi foof Diallo Amadou Alassane an woni sababu o konngol ma faade bandiraɓe haade amen yettade e joom wuro ngo en namde payadde Abou Diop mi salminima mi yettima ñaganimama Allah moƴƴere en jetti Allah e nela ɗum kañum woni jetteteɗo minen ɗo suudu Diawoɓe ummade lumbol jammiyade e lega ko ɗo min lombi gonɗo ɗo kala ko hinde wawde wonde ɗo ko minen gondi e min jetti Allah noon ko heewi mi yetti Allah e nela ɗum kadi cincande min wuro ngo ko tane mi wiyete ko bellu kami sinci wuro ngo hande woni mawɗo ɗo ko ɓiyiko wiyete ko Mamoudou Bellu rewi hen ko baɗam nan ɗo jooɗi wiyete ko Mamoudou Adama woni chef de village amin ko Ousmane Adama e mawni ko nana jooɗi gabbo wiyete ko Samba Adama e baɗa men wonɓe nanɗo Oumar Penda Oumar Abou ko ɓe goni ɗo mi yetti Allah e nelaɗo mum noon mbiɗe yettiɓe ko minen gondi ɗo kala dawol ngol dawmi min kompodirani ha Allah resni min gurdam hokki min ko min jiɗno ko minen yidde amin wonno ɗo guila ñande min koɗi ɗo 89 faade 2025 ko yilade courant yilade ndiyam e yilade école fof Allah hokki min emin guuri heddi ko yo Allah juutnu gurdam ɗam naftore min jetti en Allah ɗo min lombi ummade lumbol jammiyade e lega Diawo amin e Mabo amin e Maccel min fof ko min neɗɗo goto min jetti Allah e nela ɗum cubbal amin fof ko goto ɗum noon neɗɗo ko dañi fof tan no yawa kono min jetti Allah kala ko pullo no daña min dañi neɗɗo yawat tan kono min jawani ko min dañi ko kala ko pullo no daña min dañi min dokkuma kadi ko pullo jogui ko jiɗɗa rokkete ko nagge ma min rokke nagge e min belti sa nani neɗɗo na daña koɗo ñeeño metti no wona an wuro ngo tamaman mo calminmo mo kaldumi nodduɗumi mo noddanimi jooɗiɗo e ɗen hen kamin fof mbi ko yomin dokke mamin dokke mi yetti Allah noon neɗɗo ko dañi fof tan no yawa kono min yetti Allah kala ko pullo no daña min dañi sekkimi ɗo ko baɗam men woni ɗo mawɗo ko Mamoudou Bellu rewi hen ko Mamoudou Adama ɗo jooɗiɗo ko baɗam ko keynam mi yetti Allah ko heddi ko fof mbimi goto min fof yowat fof waɗat hay saɗede wotere min ngala ɗum noon Abou Diop aɗa andi sehilma way kono bawmo Salim wona bawɗo haalde mi salminima mi yettima a jaam ko joom wuro kanko ɓuurata yewtere nde toka so tawi wonko namdoɗa jatigue men o e wuro ngo bisimilla ma calmini dental ngal komin tawi ɗo ko fof so tawi on mbi Diaw minen tawde woni komin Walalde naaɓe Walalde noon so tawi wiyama ko Walalde rewo e worgo woni wocci e Walalde hakkillaji amen dogar ko somin nani Diaw tan min cikkat fof yalti koye Sambuldu Diaw nde tawno koye muɗumen min gurti min ganda ko wona kañumen min dañani kadi e fulɓe ko yerodiri e muɗum ni sagantuma noon miijade ko ɓuri ɗumen nde tawno womre fiyata ko ɓadiɗo ɗum kadi nokkuɗo fof farnata koye hunuko muɗum e min gurde e muɗumen nam fayida
gurdam belɗam. So tawi noon kadi min ngari ɗo ene wuro Bellu min tawi oɗon nangodiri ngol ɗo nangodirgol minen kam ɗo amen ɗo min mbiyata ko ɗum bettani min. Eyyi nde tawno neɗɗo kala ko roni ko ɗum woni ko rontinta. Eyyi ko donɗon kone ko ɗum woni ko dontinɗon, ɗum woni ko kolluɗon min. Gila min naati galle o walla gila min payi e faade ga en jokkodire to banggue téléphone aji ɗi ene goodi humpodirani ha Allah waɗi min ngari ha min jettima no min nanirtuno fof ko min tawi ko daɗi ɗum. Min noon namdalam hen tawde en ngari ha ɗo so tawi en kaali Sambuldu en kaalat nagge, sen kaali Sambuldu en kaalat mbaalu, en mbawa yaltude e ɗiɗo nokkuji. Kono noonne kadi nde min ngari nde wonno min jiiri kotkiki min jii nayɗi kono noonne kadi min jii huuɗo ko. Minen noon nde tawno sa wona gaynako tan won ko aɗa yiira gaynako alay saago a namdoro ɗum. Min jii nayɗi min jii huuɗo ko kono noon emin nana egguru nayi eggi ɓen aynaɓe nana towta walla aynaɓe nana minen noon min cikkat noon ko gaynako kam so tawi ene egga tan tawata ko ɗo wonno ɗo natti wadde durgo abbo e durgo. Kono elle ɗo na waɗi durgo te min nani aynaɓe nana egga holko saabi ɗum. E wallahi baɗɗiɗo fof na yana ko yejjidde ɓiɗo wonde ɗo e giɗam miñam Saydou Racine Ba asalani mum ko jogi tuuba hande hoɗi ko weyndu noodi ko miñam ko giƴam to dawrumi ɗum fof ko minen jadata min ceertata hande ko ɓuri duuɓi 10 minen gondi jamma e ñalawma asali mum ko jogi tuuba ko Diaw pire hande jooɗi ko weyndu noodi tamaman wuro Bellu ngo e ummade lumbol jammi yaade e legal am o majji minen jadata lumbol jammi jadata e legal jadata Belel Urgel jettoro faade makko yo Allah junnu gurdam ɗam moƴƴina battane nde on calminama on jettama. Ceerno musidɗo men Ba Saydou Racine mo jogui tuuba to leydi Mauritanie a tawama ñalawma o ko ɗo jeeɗa uddata yewtande noon ko joom wuro ngo mo ganduɗa kañum Allah ardini hande ko jaboɗa e namdal he ko cettoɗa e ñalawma hande o. Gay ko kalɗa kono woodi huuɗo hande no woodi kono jawdi no egga saabi ɗum noon ko gese ɗe ina tampini joomen nayele ɓe kono so wona ɗum kay hande so nayi eggiɗo hande ko probléme gesa tan eggini ɗo nayi kono durgol no woodi machallah tabarakallah ndiyam no woodi eyyi gese ɗe noon no mbaɗi caɗele denal ngal no satti ɗum addanta yoga yimɓe eggude jiiɗa kaake mumen bonna kono ɗum woni programme eggude ndu. Eyyi ha joni de kadi mbaɗa heewi yiide fulɓe hay sinno tawi wona to banggue gese ɗe ena nderɗi han so koɗiɗo han dumunna egga kadi payaɗa en mete nduɗon eggudu ne ko nokku o hay sinno tawi no waɗi huuɗo ko wasde nende nde walla ko egginta ɗumen ko bellema tan alay saago joomum egga tan. Abou Gaye jawdi darindi ko noon sa hoɗi nokku seeɗa so nokku o rappi alay saago jiiluɗa nokku kesso alay saago kadi jiiluɗa winde hesere no moƴƴe jawdi ko ɗum tagui yimɓe ne gona ɗo ha seeɗa egga ko yiilade winde hesere jofde hesere ko ɗum waɗi noon. A jarama noon musidɓe wodɓe a tawtoraɓe ceerno Amadou Alassane musidɓe inde mabɓe e jettoɗe mabɓe. Abou Amadou Djibiyel to lumbol jammi Soh o ko Mamadou Amadou Djibiyel Soh to lumbol jammi kamɓe Allah hawridinɗo hande ɓe gari ɗo salminde bandiraɓe eɓe jogui ɗo kadi dewgal ɗum noon kadi ko yettude Allah ko heewi. O ɓuri hewde saabu teddugal ngal yettima mboɗo yetta Allah mboɗo yetta sababu Diallo Kalidou Samɓoyi kanko woni sababam e nder jawɓe tawi min meeɗa yindirde omo Gabon foddeji mawɗi o waɗanima wona goho wona ɗiɗi wona tati o totti Alhaji Abdoul Samɓoyi tugguiɗen ko ñamgolluji ɓoole joguimi e nder jawɓe mboɗo yetta Alhaji Samba Duggowo bismagu muɗum to wendu Bonji mi jarnima ɗum Alhaji Mouhadji Alhaji Samɓoyi Diallo Amadou Alassane oɗo o waɗi watti mi soggiɗo mi soguitiɗo ɗum noon ko yettude Allah e yettudeɓe e jarnadeɓe joom wo ina wayno ko joom wo jogui teddugal wo guila hanki o haali o addi ɗo musidɗo hono Ousmane Adama o holli ko on jogui ɗon e mum hoolare o tawaka a tawama hol sifa mo cifantoɗa min to banggue koddigal moon holno gurduɗon ko gonga koddigal no muusi e ha tengte ɓesɓe e aynaɓe kono beele deƴal no ɗo. En calmini dendagal ko jooɗi ɗo ko foof nde woni calminali ɗi kadi
e kaw meɗen Amadou Alassane jetti kadi tawtoraɓe ɗo ɓe gona wawɓe haalde noon no fewi kono alay saago tan woto kalden hen en jetti Abou Diop kadi kadi en bismima ɗum kadi e nokku he bismo ɗum kadi e wuuro he wuuro ngo kadi ko wuuro makko gari wona premiére fois ari ɗo wawi taw ngol won deuxiéme walla troisiéme ardemo ɗo ay ɗum noon kadi ko yettere Allah yimɓe kadi sa yi yimɓe gara mumen tan ko moƴƴere woni ɗon ɗum noon kadi enen fof en ndendi weltare nde gona wawɓe no haalde no fewi kono kadi hay lomtade kadi mawɗo wuuro weeɓani kono kam ko miñi meɗen woni joom wuuro ngo kadi eɗen jetti ɗum eɗen jetti kadi dendagal wonɓe ɗo e wuuro ɓe ko alda e limtude goto foof no yetta kadi yimɓe ne ndendi yidde ne ndendi femde ne ndendi fof ko ɗum waɗi mawɗum alhamdulillahi kala ko jomumen cohluno ko ɓuuri hen hewde keeɓi wonno ko dental waɗi ɗum dental kadi wona seeɗa oɗo kawmen Amadou kadi koye neɗɗo daraniɓe wuuro ngo jeeya hay so min teyini min mbiya gueɗe kewɗe garɗe ɗo kanko woni sababu addude ɗumen ɗo ɗum kadi ko yettude Allah wona o waɗi hen jawdi makko o waɗi hen neɗɗagal makko o waɗi hen gandal makko o waɗi hen gandodiral makko eyi min jettamo no fewi saabu omo daari wona kadi wuuro ngo tan hay guure nanɗo catiɗe foof won gueɗe waɗi hen ko sababude makko min keeɓiri ɗumen neɗɗo wawi wasde rokkudema hunde kono holluma lawol dokkowamo hunde ɗum noon kadi ko yettudemo min jaranamo foof ewa kadi min bismo on kadi e nokku he bismo on e galleji ɗi emin ñagono Allah moƴƴere haalde weeɓani no fewi Alaji Diaw on jarama tan on jarama taka ɗum noon won musidɗo goto won ɗon dokken mo konngol wadde ɗo ceerno Mamadou Amadou bisimilla ma e Ayaw Pindi TV caggal nde Allah waɗi a ari a tawtorama ñalawma o a tawtorama kadi jonde nde min dokkuma konngol annene seedantagal maɗa e wuuro ngo koddigal maɗa e mabɓe sabu ko umminma ko emin gandi wona mere eyyi nde tawno mawɗo so tawi ummima e nokku yeehi nokku tan ko gueɗe ɗiɗi ko jaam tan tawi toon kadi e jokkodiral ko ɗum woni hen so tawi ɗum ala jomum wawa ummade e nokku wiya ene yaaha e nokku ɗum noon min dokkuma konngol min ɗaccidma e miijo maɗa assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu bandiraɓe mi calmini on onon TV jooɗiɓe ɗo ɓe fof e gardugol Amadou Alassane joom galle o min calmini on min juurima on min mbiya on kadi bisimilla min mbiya on bisimilla e guila gandanɗa hoorema tuggude gandanɗa hoorema ɗo e oɗo wuuro bisimilla mon ɗo bisimilla mon kadi guure ɗi foof kala to Diaw wawi wonde min bisimima on hen kadi ko hen jeeyaɗon kadi min ɓuuri bismade mon kadi koye nder ɓerɗe amen min nana on min ko hande meeɗe mi yiide on soko onon fof mbeɗa heeɗa on mbeɗa nana on e kaalirɗe e radio ji surtout ma Abou Diop oɗo nana ɗum no fewi no fewi an hoorema mbeɗa nanma ɗum noon ko weltare tan addi min ɗo ko hande emin jogui ɗo dewgal miñi amen kañum ko ɗo waɗi e wuuro he ne wiye Oumar hande en jogui ɓiyum ɗo debbo ne reese ne waɗa bottari ɗum joftini min ɗo e wuuro he Allah addi min ɗo min juuro wuuro ngo ko enɗam mehe woni ɗo enɗam mehe woni ɗo galle ɗi fof ko enɗam mehe woni ɗo emin naate wuuro he emin calmina emin juuro nde tawno so tawi a wayri bande a ari wuuro jottoɗa ɗum hay sa tawani ɗum ma taw ɗon cukalel mum ko ɗum addi min ɗo emin juuro wuuro ngo emin calmina kadi mawɓe wonɓe ɗo ɓe noon min mbiya on tan bisimilla on jarama yon ɓooye yo Allah ɓooynu darde mon yo Allah ɓooynu darde mon kadi to keɗɗon ɗo keɗan ɗon ko leñol ngol foof pulago fof keɗan ɗon ɗum noon emin duwono on e ɗum yo Allah jokku balɗe mon newna alhaali mon foof kala ko jiɗɗon ko jiɗan ɗon leñol ngol ko Allah waɗa ɗon hon noon waɗiron hon julɗi foof ɗo ko jaam tan woni ɗo to min ummi toon ko jaam tan kadi min ɗali toon e min ummimi kono mi ko ɓulɓon miñamen ɓeɗo minen jiidi umma e baba kadi ko lumbol jammi noon bisimilla mon fan foof bisimilla mon no moƴƴi Allah jarama on jarama a jarama no fewi nde tawno wonko kalɗa so tawi neɗɗo a ari e nokku e yettade bandu men yettade e galleji ɗi hay sinno tawan ɗon joom galle wasata mo tawɗa ɗon ɗum siftintami ko ceerno Mouhamadou El Madani yo Allah ɓeydu gurdam makko o ari walalde o arno ko ziyara nde tawno ko Alaji Amadou Niang wonno jahrigue makko Allah waɗi rutti e jomum ɗo min gari ɗo o wi kam jehen mi yettoyo to wuuro Amadou Niang to mi salmina ɗum tawi noon kamɓe yimɓe wuuro ngo fof eɓeni ga wuuro ga en mbimomi ceerno an tode hay goto mabɓe ala toon kamɓe fof eɓeni ga en e wuuro ngo o wi wona cuuɗi ɗi e leɗɗe ɗe nan ɗon mbimi aha nan ɗon o wi jehen ma en tawɗi ɗon a jarama no fewi
en dañi musidɗo goɗɗo ara ɗo Abou Mamadou e hokko Isaac noon joom wo o haali en nani yewtande den ko mintaji ɗiɗi walla tati jaafuɗon wongo fonno fonno tindanama ɗum tinde kono jillu ngu koko jokki so Allah lamɗo jaaɓi siftinde bandiraɓe tan yewta amen e yeeso Aliou Samba Guedda projet mo eɓɓunomi gila howane ko ɗum wona sababu o e dokkal makko gila nden ɗum adduno ɗum ɗo ko wona ɗum ko Alaji Amadou Alassane Diallo Amadou Alassane Bandel jettima wongo no hoɗiri ni komin jeeɓanno e goye aynaɓe min ñaago e waɗi ko won hen komin tawi ɗo hay sona fof yo aynaɓe kot daña galleji ɗi jeyani koye men jogo kayitaji galleji mumen so aynaɓe eggi jeeyi so garta e goye mumen yo aynaɓe ma daña ɗo jippini halifaɓe diine e halifaɓe aada nda ɗo jippini laamu min tawi ɗum ɗo yo ndiyam dañe usta caɗele min tawi ɗum ɗo yo ko wiyete courant dañe ɗo ko nafoore min tawi ɗum ɗo ko ɓuri yewde ko juma suudu Allah min tawi ɗum ɗo e ko nandi hen min tawi ɗo école yo yimɓe janggu ceerta e majjere ko binnago min tawi ɗum ɗo bande jettima ɓe cettimama wona tan Wuro Bello e goye cewnuɗe fof junggo ma no hen hol peeje e laabi dewaɗi ha ko daña e Abou Diop Allah jarama mi salinima ganda noon ko wiyeteno ko ɓuuri sasayani e woyndu baɗam gonɗo Gabo o wi ko ya ñalla buusani ɗum kam ganda ɗum ko ardi ko fof ɗum kam janeneɗa ɗum Abou Gaye gandon kam mi suusama ko baɗam komi jinnaɗo makko alay saago so yiiɗi hunde min ballatmo ganda kam jonde woda ni on ganda nde jahton e Wuro Bello ɗo wiyete Wuro Bello son gandi on ganda nde jahton ɗum kam gandon ɗum Abou Diop Allah jarama sababuji ɗi kalɗa ɗi fof ko gonga to banggue courant ko Moussa Sow to banggue ndiyam ko Moussa Sow hollimi Moussa Sow ko Samba Aissata Souwadou Dia ko Walalde minen gonduno ñooro galle goto minen jippoto e suudu gotour ko sehilam guiɗam o wiyatami ko Esam o yiƴƴi koye babam Sili kanko hollimi Moussa Sow Walalde mi yawani ko jiimi Moussa Sow Walalde kañum waɗi guura Wuro Bello woni premier wuuro fulɓe ɗo wadde kuura ko Wuro Bello deuxiéme o rokki min forage nana dari Siwalo sa darima so woni sittu o reftinan min hen guure tati Dumbo Diawɓe Hudalla e Ulol Diawɓe tati fof ko ɗe guure nayyi fof ko Moussa Sow waɗi kuura o reftani min hen forage o waɗani min Binguel Bool woni forage uji ɗiɗi e guure kuuraji nayyi ko Moussa Sow Walalde waɗani min sehilma way kono Ba Moussa mi anda politique mum haadi tan koye Moussa Sow ɗum noon Allah jarama on jarama wona bawɗo haalde no fewi a wiyama an e jaam jonde noon wodanima Abou Gaye busde ala ɗum kam janeneɗa ɗum Abou Gaye e Abou Diop jonde wodani on bisimilla moon calminama on jettama eyyi kanjum de ɗum hawnima aɗa andi minen ɗo jiyata min ɗo nde tawno ko so tawi ummima tan ummotoɗa koye programme kala ko yanti hen ko wonano e programme o sa arenaki tan wodata ko telɓini ɗum ɗeɓi annude min seeɗa kono ma en ƴeew no mbaɗɗen kadi ma en pamodir min calminimo noon kanko baajiraɗo ceerno Samba min beltanimamo no fewi minen anni o tan e yidde nde wonno ko yo koyɗe amen darnu min ɗo wonande aadi mo dokkodirɗa e tokara wonde omo yiɗi huɓnude aadi o ɗum ɗon noon Allah waɗi occasion o ari huɓnude oɗon aadi e laawol noon haɗani e gotol eɗen ñaago Allah han yo Allah rokku en cellal rokka en judde balɗe e mbaɗanen ɗum dawol tawa ala ko yantere hen goɗɗum kala ko yanti hen tawa ko caggal nde Wuro Bello gasni ko waɗanno eyyi mbawen wadde ɗum kono noon min beltanima min mbimo Ba kanko gonɗo hono e wonɓe gaaɓe goto mabɓe fof lomtima keddiɗo on ɗo woni ɗo ene kadi eɗen gandi kadi oɗon timmi lomto makko ga henna e kadi anniya makko joofi min beltanimamo noon no fewi yo Allah yobmo teddugal yo Allah yobmo teddugal yo Allah yobmo teddugal yo Allah waɗanmo sutura nde tawno neɗɗo kala ko wawi dañde e gurdam muɗum so tawi alda e sutura ko zéro nde tawno ko ɗum tan wonno duwaw Alaji Seydou Nour Tall yo Allah rokku en sutura ceerno Mountaga yo Allah rokku en sutura yo Allah rokku en sutura gari mbimam ceerno Mountaga an kam onon ɗo mbiyaɗon ni fof tan mbiyon wonde yo Allah rokku min sutura yo Allah rokku en sutura o wi neɗɗo so tawi Allah rokkimo sutura tan rokkimo fofof
mo jiyata ene jogui mbuɗu gorti ka wurata koye million ngaji o wi waɗa ɗum ko sutura o wi so tawi alda e sutura jiya joom milliard uji ene yaha tawa sa fotte muɗum saɗa jogui sadak mbiyata ko aɗa sakko ɗum o wi kono noon ne kadi ko ɓuuri hen ɗumin fof ko jiya jomum oɗo omo ɓesni omo jogui milliard uji kono noon milliard uji ɗi nde tawno ɗi gondani e sutura jomum so maayi hitande lebbi ɗiɗi lebbi tati wiye wonde jawdi gasi ha laaɓi ɓiɓɓe muɗum kasiri jawdi bonni jawdi e ganda no dañira tawi noon ganda holko woni e nder ndiɗon jawdi ndi gandanɗa hono wata ko bawmumen hufno ɗum mere ko kañum jeeyi mere ko kaake janani e ɗum ɗon foof ko wasde sutura o kono noon so tawi ene wonde sutura han jomum dañi fofoof ɗum noon yo Allah rokku en sutura noon yewtere nde wayno nde gasi ceerno Diallo Amadou Alassane bande en jettima dañde jettoro bandu men weeɓani heewi ko neɗɗo golle yeeso bandu men hayso nafaɓe ɓe mbasa yiide ɗum ɓe mbasa yiide baɗɗo o heewi ko neɗɗo golle bandu men nafa yimɓe ɓe ɓe jeeya neɗɗo o ɓe ubba nema ka kamɓe guidi haalde so bande en cettimama jettima holko ngol panta e bande en Abou Diop salminama yettama min noon mi wona haaliyanke no feewi ala ko mbawmi haalde so wona yettude Allah e nelaɗum yettude ɓe saabu ɗum ko mbiɗa ko ɗum tan wode aduna he mbaɗanani ɗum majjere majjirma kamɓe noon ɓe ubbani banggueji ɗi foof noon banggueji ɗi foof ɗo to joɗimi kala ko mbimi ɓe ɗanniɓe yo mbaɗ mbaɗat joɗiɓe ɗo ɓe kala mo mbimi hen goto yo waɗ waɗat ɗum ko yettude Allah mawɗum e suka mum foof ala o e o salminiɓe mi yettima mi ñaganima beela gurdam juɗɗam e battane moƴƴe a wiyama an jaam noon on jaama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV sababu jillu ngu ko projet men élevage gonɗo Thioya adduno yewtere nde ɗeɗo kolte jawɓe ɗe mbimi eɗe tawe toon e goɗɗe e goɗɗe e goɗɗe e goɗɗe ko ñaagade on ballal e yettade on e juurade on kadi ma guurɗe fof jetta sallahu lamɗo jaaɓi jillu ngo ɗo ko jillu teddugal ko jillu fadde en jetti en jarnima kala bandiraɓe jawɓe ɗo ɓe goni e nder aduna he ha tengte Afrique rewo e worgo guila jeeyi noon ha waalo Sénégal ha Mauritanie golle mabɓe e balle mabɓe ko mantiri ɓen en jettiɓe no feewi ma tourne ɗe mbattu e guure ɗe so Allah lamɗo jaaɓi won nokkuji podɗi ma en jetta toon yettade juurade salminde e yettude ko yewtere ɗimmere waɗande ɗo e galle Diallo Amadou Alassane ɗo e Wuro Bello waɗi no wattino so hunde waɗi watti koko wawno ko waɗa yettude taaɓe ɗo ɓe rewɓe e worɓe to banggue caméra ko Djiby Dieng moltata ko Ali Fall jaadiɗo men ko toga men Abou Gaye mo wocci e Walalde ko ɗo katten ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi